jam ñalle mon bandiraɓe dingiral jamma bela hande ko ɗiɗi korka wonande hornoɓe ñande dimanche nde ko tati wonande hornoɓe ñande aset nde ene hawri 3 mars 2025 en garti hen hande yewtere ɗimmere nde gonnoɗen e dow mum deftere wiyetende islam e pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Ba. tawi eɗen natira ɗo ngal ɗo damal korka arabeɓe kadi ko adi islam ine teddinno lewru korka no fewi koye nder lewru korka ɓurana tellina lewru korka ndu ganduɗa ko hen ɓurana tellina te ko peewal wonande yimɓe simore ɗiɗi aya temedere capanɗe 84 koye mayru kadi jamma hoddiro tawate jamma hoddiro ɓuri lebbi ujunere simore capanɗe 97 aya 3 ina jeyno yimɓe mawɓe teddinoɓe lewru korka ko adi islam wiyetenoɓe hunafa tanum nulaɗo Allah mo jaam e kisal goni mum ɓurɗo andede o hono Abdoul Mouɗalib koye mabɓe o jeyno so lewru korka darinoma o yahanno koto hayre wiyetende Hira o ɗuufo toon o wona e rewde Allah o haɗatano tan e rewde Allah e lewru korka ndu omo hewno kadi ñamminde miskineɓe ni jeeya e mabɓe kadi bappaño Oumar ibnu Khaddab biyetenoɗo Zeyd ibnu Amr holko firti hunafa keelal mum ko hanif ɓeɗo ko yimɓe rewannoɓe Allah tan ko alda e waddude hen sanamuji te ɗum wonno ko adi islam koɓe fewɓe ɓe gonno joom hakkillaji jaajƴi haaray sireɓe finɓe eɓe calotono cagarte kewɗe ɗe arabeɓe mbaɗanno ko adi islam ina jeeya e koɓe gadurino wadde goo salade walla dogde rewde sanamuji walla waɗande ɗi juldeɗi ɗiɗi salade ñamde walla hutorade tebbuji layyanaji tebbuji layyanaji layyanaɗi walla kirsinaɗi sanamuji tati harminde riba nayyi harminde yarde sangara e leptude jarɗo joyi harminde jina e fiide jinɗo jeegom ɗufade e hayre Hira e nder lewru korka gam rewde Allah jeeɗiɗi ñamminde miskineɓe e lewru korka jeetati tajje junggo gujjuɗo jeenayyi harminde ñamde jiiba sappo harminde tew mbabba guirja walla yarde ƴiƴam sappo e goho hadde ubbude ɓiɓɓe rewɓe e etade defade neydi mumen sappo e ɗiɗi horde lewru korka sappo e tati kaddugol sappo e nayyi longal janaba sappo e joyyi gonɗinde ummital e hasbore mbaɗɗo ko moƴƴi naata aljanna mbaɗɗo ko boni naata jeygol ɗeɗo gueɗe foof sikki ala islam roniɗe waɗi ɗumen ñawoje sariya mum ɓeɗo hunafa en foof noon ina wayno ɓe ndewanno koye koyɗe annabi Ibrahima e ɓesgu mum ko adi islam arabeɓe ina teddinno annabi Ibrahima e ɓiyum biyeteɗo Ismaila haadaji ina kala wonde adi haalde ɗemgal arab foof e ɓiɓɓe Ibrahima ko ɓiyi ko Ismaila ɗum ɗo wonno ko sanga nde o ari Makka
o jippi leñol biyetengol Jurhum. Allah longinimo ɗemngal maɓɓe ete ngal ɗemngal ko arab wonno. Islam tabitini teddingol Ismaila ngol. Allah wi jangto e deftere nde Ismaila ngati o wonno ko gonɗo fodore. Simore 19 aya 54. ko noonne aare beeɓe ko adi Islam ina joguitino wonde nde Ibrahima mahar suudu kaabu ndu o wonduno koye ɓii ko Ismaila. Nden ɓe gasni maade ndu ɓe mbaɗɗini e maɓɓe hajju. Islam riwrani nde ɗo firnde ari e Qur'ana simore 2 aya 127. Allah wi sanga nde Ibrahima ɓamti dosɗe suudu ndu wondude e Ismaila. ɓe kaɗani ɗon ɓe mbi wonde sanga nde Ibrahima ɓinguel mum mahanno suudu kaabu ndu pele maɓɓe mbattini hen. Allah kadi jantima ɗum e Qur'ana e simore wotere aya 125. min mbaɗi darde Ibrahima juulirde. Ngaren joni e njuulu. Arabeɓe ene juulatno ko adi Islam ha tengti noon e hunafa en ɓe. Yantude hen hay ñalawma aljuma ina mawnuno e nder maɓɓe koye aadaji maɓɓe jeyno. Ñalawma o boom wiyeteno ko ñalawma arabagal. ko caggal ɗum o innira jum'a walla jamiya walla ittimaul am. ɗum ɗo fof firti tan ko dental. wiyama ne ndulaɗo Allah Muhammad mo jamme kisal gori mum seri Makka nde faade Yasrib hono Madina waktu juulal juma hettima koye lawol. Ngam sanga o jippi ko leñol gotol biyetengol Bani Salim ibnu Auf. ko ɗon o juuli juma caggal nde o hutbini. ko ɗum woni hutba makko gadano caggal fergo makko. won wiɓe ni njuulu Islam ngu e njuulu nden ngu sertani hay batte so wona tan janngude Qur'ana o. te ɓuri tengtude e juulannoɓe ɓe ko wonnoɓe to nokku Hijaz hono Makka e ko taari ɗum ha tengti kadi e hunafa en ɓe. joni ngaren lebbi kormaɗi ɗi hono Shahrul Hurum. ɗum ɗo firti ko lebbi tedduɗi ɗi. dendagal arabeɓe wona tan honnoɓe e dunde arab nde ne karminno lebbi 4 tedduɗi ɗi. ɓe innirnoɗi ko Shahrul Hurum. ɗum ɗo firti ko lebbi ɗi ɓe kajjanno te koye majji ha joni julɓe ɓe kajjata. kanƴi goni Zulqada, Zulhijja, Muharram e Rajab. lebbi 3 gadani ɗi ko hen keblagol hajju waɗeteno. 4 ɓuru ndu koye mayru umra waɗeteno. waɗiɗi wiyede lebbi tedduɗi noon ko hay goto e maɓɓe haɓetono ko hen. ko nonne ina harmi e majji warde neɗɗo foti ko kabdiɗo walla ala. ari e nder Qur'ana simore 2 aya 217. eɓe namdoma haɓede e nder lebbi tedduɗi ɗi. wi haɓede hende ko hunde mawde. hol sababu arabeɓe no ndidorino ina karmini haɓede e lebbi 4. ina jeyno hen wonde hare koye jikkuji e aadaji arabeɓe ɓoyɗi jeyno. koye hare ɓe dañanno jawdi ɓe paggotono ngaalu. nden noon hen sahaji eɓe cohla deƴre duumidi seeɗa gam ɓe mbawa hen rewde Allah
ko wayno hajju e umra te hajju o kañum e umra o ina addanade ngalu ummade e yeyde e sodde yantude hen so tawi ɓe konino jawdi ɓe peccat mawɓe ɓe tettanno ko joyeɓal tottetano ko joyeɓal ɗum ɗone tabi hiye islam Allah yamiri julɓe honɓe jawdi nde guittanta Allah e nulaɗo mum joyeɓal Allah haali ɗum e ɓurana simore jeetaɗire aya 42 gande koye kala ko konɗon e jawdi ko Allah e nulaɗo mum jeeyi hen joyeɓal fawade e yeruji ɗi dokkuɗen ɗi te ko ɓuri hewde hen guittuɗen ɗum koye deftere Khalil Abdul Karim Islam e Sharia ƴefti ko heewi e aadaji kañum e pinal arabeɓe gonnoɗi ko adi islam so tawi ɗum ɗo wonko firtata foti firtude e miijo hooram wonde aada e fina tawa ina mawni sanne e nder renndo kala neɗɗo foti ko nulaaɗo ganndo pewnihowo renndo laamɗo dawriyanke ɗaɓɓowo laamu wawa finde subaka goto tan wiya ko yimɓe goni e dow mum ko fof moƴƴani waɗa ko barke ko bolle puyɗe weddo ladde alay sago o ƴefta hen hunde o ɗacca hen hunde o jagga hen gueɗel o weddo hen gueɗel garen e damal ɗiɗi islam e fandare mum konngol islam hen banggue seeka koye salam salam e ɗemgal arab firti ko jaam woni mbeñji mum ko habru kono haare ɗum ɗo ina addi ko serndi islam e diineji goɗɗi tellinaɗi ɗi ko wayno chrétien konngol chrétien seeka koye yettode annabi Isa oɗo wiyete ko Jésus o yettete ko Christ christianisme walla christianité firti ko diine chrétien christian ko rewoɓe annabi Isa ɓe ɗum ɗo koye ɗemgal engele e ɗemgal arab annabi Isa ene wiye kadi almasihu rewoɓe e makko ɓe mbiyete ko al masihuyuna kono islam jaɓani ɗum inde diine nde seekaka e inde walla e yettode nulaɗo Allah Muhammad won anduɓe tubakoɓe noon jaɓani wiide islam o islam ɓe mbiyata ko muhammadanisme e muhammadanisme ɗum firti ko muhammadiyankagal e muhammadiyankoɓe dalilu mabɓe tan ko wiide wonde neɗɗo baɗɗo jihad wari yimɓe fotani innirde hoore mum walla diine mum jaam kono noon min e miijo hooram mbeɗe sikki tan ina jeeya ko addani diino immirede jaam ko tawnode arabeɓe e kareli ɗi gasara ɓe mbiya so ɓe naati e diine moɓe gaddana o maɓe dañcam e banggue goɗɗo konngol islam ngol ina wawi iwde istislam e ɗemgal arab firti ko jebbilade so neɗɗo haasi naati e islam o wonta yaltude walla hankkadi o ala lawol yaltude hen gadi o teskete ko jebbaliniɗo Allah te so neɗɗo jebbalinima Allah noon wona ko wela waɗata kanko e diino ko ha mayde so neɗɗo retti ha yalti hen o teskete ko jartudinɗo ñawore makko ko tubnede balɗe 3 so jaɓi tubde o ɗacce so jaɓani o ware won gueɗe kewɗe e nder sariya islam so neɗɗo haali ɗum
ina teske ko jartudinɗo ina jiya hen nodditade wonde nulaɗo walla annabi haƴade ngabbude dow asaman sikkirade nulal nulaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ko nandi hen. Islam ko diine mo ganduɗa fandare mum ina laaɓi no feewi sanne ko ɓuri hewde e leƴƴi windere nde ina jogii diineji mumen keeriɗi walla ko famɗi fof wonko ɗi ndewata ɗiɗo diineji walla laaɓi deweteɗi kewano yaltude leñol gotol diine o walla laawol ngol hewno hadde tan koye nder maggol won hen ndewanno ko nangue ɓe hen ndewa kaaƴe ɓe ndewa mamiraɓe mumen ɓe ndewa kullel ladde walla wuuro heddiɓe ndewa sanamuji leñol fof jogo gueno mum te gueno fof eno rewirte no jiida e guenoji heddiɓe ɓe ni Islam nde feeñi Makka nde puɗɗagol temadande jeeɗiɗi caggal jiwinade annabi Isa jaggi ko kañum kala ko rewa ko wona Allah o goto ko meere nde Islam tawi ɗon diineji ɗiɗi tellinaɗi ɗi hono yahude e chrétien o rendi e majji miijo wonde Allah ko o goto wona tan o tawtiɓe e woɗɗutinde Allah kono kadi o wi hankadi ko kanko woni diine battidiɗo ko heddi hen ko ha aduna o firto diine goɗɗo wonta tellade ko nonne nulaɗo goɗɗo wonta nulede e konguɗi goɗɗi Islam ari ko timmitinde diineji jawhriɗi tellinanoɗi ɗi Allah wi e Qur'ana simore 42 aya 11 Allah waɗini on laawol ummorade e diina o ko wasino Nuhu e ko wahyi e dow ma ko nonne min mbasiyi Ibrahima Musa Isa wasi o ko ni ñiiɓe e diina o te hoto certe hen nden noon ina wayno wonde nulaɗo Allah mo jamme kisal ngoni mum o addano ko heɓi e konguɗi goɗɗi o rewi tan koɗo nulaɓe yawtuɓe ɓe ndewnoɗo ko ɗum waɗi arabeɓe ɓe mbinomo tan ko addi ko ɗon o tawi Muhammad mo jamme kisal ngoni mum o jaabiɓe wiɓe ala ko addi ko e ko tawi ko ina woɗɗodiri o wi ko addi ko ɓuri ko tawi ko kanko ari ko ittudeɓe e majjere kanko ari ko findindeɓe o ari ko rokkudeɓe annore e yaltindeɓe niɓɓere fandare makko ko townude konngol Allah Allah wi e nder Qur'ana simore 5:7 aya 9 ko Allah woni tellinowo e dow maccuɗo mum ayeji laaɓɗi ngam o yaltino on e niɓɓere faade annore Islam noon fandare mum jofaki tan arabeɓe honnoɓe Makka hay sinno ɗo adan ɗo ko kamɓe jofano wonɗo Allah wi wonde o nuli Muhammad beele mo jertini yuman gure e ko taari ɗum simore 42 aya 5 fanda yuman gure ko Makka arabeɓe ene jaggi wonde ko Makka fof adi mahede e dow leydi kono aya goɗɗo wi wonde nulal ngal kay ko yimɓe fof jeeyi ɗum ngol ɗo laawol wona tan yaltinde makkanaɓe e niɓɓere kono ko dendagal innama aade yaltine niɓɓere faade annore Allah wi e nder Qur'ana ha hande simore 14 aya 1 ko deftere nde min tellini e dow ma
beele ma yeltini yimɓe ɓe e niɓɓere faade e leelawal. E bange goɗɗo Allah wi ha hande e nder Qur'ana simore 34 aya 28 min nulanima so wona e dendagal yimɓe keka beltinowo jirtinowo kono ko ɓuri hewde yimɓe ɓe ganda. fandare ɓurde mawnude wonande islam ko hunde wotere, ɗum woni yimɓe ɓe tagira tan ko gam rewde Allah te wona yimɓe tan, hay jinneji ne kay ko hen jeeya. Islam ina nangi wonde hayso yimɓe islam ina nangi wonde so yimɓe ndewi Allah tan jaltat e majjere naata e peewal. wone sernaɓe noon wiyoɓe wonde yimɓe jinneji fof tagirako saabu nulaɗo Allah mo jaame kisal goni mum, wonɓe jaɓani ɗum. ɓeɗo tumni koye aya Qur'ana biɗo ɗo Allah wi mi tagirani yimɓe ɓe e jinneji ɗi so wona ha ndewami, mi yiɗa arsugo mabɓe wona ñamdu mabɓe. ɗum ko simore 51 ayeji 56 ha 57. nden noon islam ari ko hollude wonde ko diine neɗɗo e neddagal, ko diine yimɓe fof arabeɓe eɓe gona arabeɓe fof, ko diine wonande arab e ajam. joni kay holno diine islam waɗi feññoɗo tan Makka e ko taari ɗum ha filti hande dendagal joglinayi aduna ɗi e konguɗi goɗɗi, holno islam waɗi ha satti aadaji arabeɓe, pinal mumen, ñawoje mumen, coñce mumen e dow leƴƴi goɗɗi, holno fulɓe nokkiri e ɗum ɗo ha kebbini hen dak ɗeɗo namne etotoɗen jabade e damal garowal. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama, on jarama.